wuro ngo mango ngo modu jogi mo jidi mo yuma e baba ko on gaccu dum galle am de kadi ko ede don min e wore am na jonde onon bandira fon kidima hono musidmi en cheikh usman jo wodo ko pawden kadi hadi men ruttade makko solle jabi ɗum noon mbaɗa andi bandiraɓe onon hettiɓe to ene France, hettiɓe to ene Espagne, Italie, wonɓe to ene Arabie Saoudite, wonɓe to ene Libye, Mauritanie, Sénégal, e onone kadi hettiɓe to ene e Maroc, onon foof Belgique, anani e Amérique. Mbaɗa andi goto moon foof nana hetti radio ngo, min mbi hande ko musidɗo meɗen ceerno Ousmane Diop mo ganduɗa jakkodato kañum mbaddanoɗen ndeɗo yewtere gam wawde haalande en. Ɗum noon ceerno Ousmane Diop, min jinno namdade yetti so haalpulaar en kaali oɗon jogo caɗele e famde ko min kaalata ko iɗo de ne wanno seeɗa kono joni ɓe natti saɗede mo natti hen haalpulaar ene gara toon no fewi no fewi no fewi saabu ceerdaɓe Foutaɓe ɓe immotono ɓe gara ɓe kawa min. Eyi kaaba ko nanirali ko kaaba ene nanira gandal hole seernaɓe mawɓe haalpulaar en wonnoɓe toon mayɓe ɓe ganduɗa ko jojol walla sisi walla baba walla katanɓe e wate kadi mbaɗa ndiɗo leydi wona tan neɗɗo weeɓi are may tan hooti saabu nden ala autoji no fewi ala téléphone neɗɗo yaawi majju toon holo seernaɓe Foutankoɓe meɗa teskat toon ɓe nawiyetenode ceerno Mamoudou en ceerno Mamoudou e miñum dako ko kanko woni miñiraw dako kanko woni min ceerno am ko kanko tartirani ɓe ɓurano ko kanko rokki ba am wirɗi ɗari a seeri dama tidiane saabu silsi ona ɗo eyi ceerno Mamoudou Ly on jaa ko Thilogne ko mawni ceerno Abdoulkadir Ly en eyi ɓen ko anduɓe no fewi ana wawɓe gandal e kadi ene saɗi Fouta mom o jaglani e mabɓe e ko ɗum ɗon waɗi so tawi ewa ɓen gari toon ma wor ko ɗacci toon no fewi kono noon ne ɓe gari nde wonko ɓe gaddi kono kadi wonko ɓe tawi toon gandal gandal saabu onone jaaɗon nde on jaaɗon e humon binnawo ala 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 min jaada hen eyo saabu nde ɓe jeehi ko nde ɓe gandal mabɓe jaadi nde ɓe jotti toon kala mabɓe teddini kala wona ceerno maɓe kono kamɓe nde ɓe immi Fouta tan ɓe gari ko ɗen duuɗe goni ɗon ha ɗo ɗon jooɗi ɗen ɗo eyi wona ɓe jaa toon ɓe ɗaɓɓi gandal minen goto amen fof pet jifnaɓe ko ɓen mbaɗantama duuɗa janguinma wa jam joni noon ɓaada jamanu ari ko ɓeydude gandude a fuɗɗoto galle mon kay ha alhamdoulillah ha ande ɗo tabarikallah immoɗa noon jaaha dartoyana worema gadda pawta hen joni ceerno kono mbiɗa ni gandal kam haalpulaar ɗo jiya foof ko nawɗo kala ko wawi nawdene ma o ko tawi toon ko wayi noon heddi noon ko ngal ɗon gandal tan welisingora tan ko ɗo anduɓe gooni eyi ɓe gara ɓe gatta toon gande mabɓe yeeti kadi leydi yimɓen garanno toon ɗaɓɓude holko ɓe ɗaɓɓanno ko haalis walla ɓe ɗaɓɓanno ko jawɗi walla ɓe ɗaɓɓanno ko gandal ɓe ɗaɓɓi toon de ɓe ɗaɓɓi toon kaalis so won jamanu kono wona mo kaalis noon eyi kono ɓe ɗaɓɓi ɓe darti toon arsukaji mabɓe ɓe ɗaɓɓi toon e gandal saabu wona ɓurana tan woni gandal ta ɓe jogui gandule ille allah a yiyanno immiɗo e leyɗele omo toon ara darta gandal inde allah darta gandule darta gandule ɓe keeɓa ɓe koota ɗum waɗi ha kabada ɗo yetti fo yetti ɗon ɗum noon firti joni ko seena en datode natti wonde e nder ladde eɓe jogui autoji garoji eɓe jogui ñamele ñametede caggal leydi eɓe mbawi heeɗa heɓede téléphone aji e keɗo ga radio ji ewa yetti laamu Sénégal guila indépendance Casamance yetti wonkoɓe dañi hen eyyi wonkoɓe dañi hen saabu kala ko heɓata joni kala ko Sénégal dañi naati toon iɗo noon wonano noon kono hande woni noon kono ɓe sikkino kadi sa yiiɗi yaade datoten seenon kaba en ma piccita gambi eyi a taƴat gambi joni noon mbiya toon ɗum ko leydi ɓaleeri walla ko daneeri walla ko eyi komin mbiyata tan ko gambi gambi tan mbiyaɗo eyi kono wona e gambi ko caggal gambi eyi minen ko sa ari gambi tan sa yawti gambi tan natta kadi Sénégal kono hakkunde amen e gambi necce ca e ngala hen
minen goɗɗo foren jorɗo min juuɗi hay saare nde cincumi nde saare alaa hakkude amen dambi yiyata joni suka mone ɗannono suka fouta koɓe ɗanno to ɗumɓe kala mo jiiɗa noon hakkunde kongo e france ɓen ala ga tacca maaje wiyate kadi diwan mo noon kadi mi jogiimo ngal ɗon pinal adan onon to diwan mon ɗo way ko noon neɗɗo ko kufɗu suka mum ko nehiɓe hay goto suusa diɗi hay goto suusa ɗannaɗe koko baaba wi kañum jogii fof yiyata joni ɓe puɗɗumo waylaade eyyi joni ɓe mbaylima kono ko cettal noon kono ni no ɓe ngarduno ni neydi pourambiri ndi ha hannde ko noon kono noon andi si jamanu ɓooyi tan saylot waylon ɓe puɗɗima noon ɗum noon de hannde min kalta ɗo hen ko ceerno meɗen ceerno Ousmane Diop ɓarande ɓoyata mbaynodirde makko o woodi ko haalanen fayno kadi Ama Tamba hade men mbaynodirde ceerno ɗum noon so wiyama ceerno fonno fanere ga ko mawluɗo fonno fanere ga henna ko jewte goɗɗo kono haade ko pinal pinal ko ɗemgal ko ɗum kadi jomum nanat ewa ko andi e diine mum ko tan yoni ɗum so tawi koye diine haalanno ene wawi wadde ko ɗum waɗi min panimo pinal mo anda kadi ko hono ni hen nalankoɓe meɗen to Fouta jimata ha kamɓe kadi jeyaɓe oɗon diwan ɓe mbawa andudenne ko ni ɗo woni needi meɗen saabu so tawi a yeehi toon no gurditen no calmodirten no ñamirten no jatten fof ko noon ɗo goniri eyyi ɗum noon ko Fouta fecci tan wonani joomen eggi ala ko toon tan joncoyi no joncoɗen gani kala goto men yeehi so yeehi hoti koye galle muɗum ɗum noon ceerno radio kokkori ko international nan ɗo en holko ñagontoɗa radio ngo e holno jiruɗa radio ji gonɗi aduna ɗi holno piine haal pour en poti darrade holno min poti rendirde min ñagoto e radio he yo allah abbinmo yesso allah wurgumo sabu rasulallah sallallahu taala alayhi wa sallam saabu si o wuuri ɗum ko ɓesgu amen e wuuri si o tinama ko ɓesgu amen tina andi jamanu si arma kala ko o lamdi tawiɗa jogui ɓesgu yo naaten haysi moƴƴani ha o anda ko moƴƴa o wawa woppude ko moƴƴa saabu wiyam kala ganda e ɓuuri majjere ganda fo ganda ɓuuro ganda no wawi fo ɓuurori majjere saabu ko ganda ko moƴƴi mbaɗa ɗum ganda ko boni goppa ɗo noon gandaga ɓuurori majjere nde de kono majju ɗo si waɗi ko moƴƴi andata si waɗi ko boni andata mi diwanim radio o te sukaɓe yo ɓe tinno ɓe gonda e laamu ngu saabu laamu saymatan neɗɗo waali ɗaani ha allah weyti ko lamɗo saabu ɓe darani men ma je mayñiɗin deɓe ɓe dari heɗe goɗɗe je mayñiɗin demɓe laamɓe ɓenen dañana men yurmede ɓeyda yurmede ɗu enene noon jaɓanen ɓe e tew teddugal ngal allah waɗani ɓe ode mboɗo ɗum ñagano laamu ngu mboɗo ɗum ñagano sukaɓe mboɗo ɗum ñagone foof e leydi he nanodiral saabu kala ko waɗa e aduna tawma wona nanodiral ni ko ari foof na fayidi onana lutodirate nanodiral ɗo nanodira foof noon ɗon ɗon tabarikallah welan moyidi saabu on pamodiral ɗum noon mi duwanimon ma mi duwim mi yettum allah e annabi jum noon mi yettumam an ceerno saabu mo si a wiyama almudo ko gongani ɓaada ko ɗo ilorde kono an ceerno yayan mi salminma ɓurma duwano ɓurɓe duwano ɓeen noon ceerno min mbima a jarama no fewi min calmitima min beltima kadi ko sawtu ma o haale e radio kokkori ko international ko ni tanne kadi woni jiko kokkori ko international kala ɗo anduɓe gooni kala ɗo moƴƴuɓe gooni kala ɗo laamɓe addoɓe gueɗal ngal ganduɗa e nafa leyndi e nafa gendi ndi ene wawa haala ɗumen ko yahata ene wawa fewnande ɗumen ko naftata leñol ngol ɓen kadi kala ɗo gari emin mbiya ɗumen bisimilla ɗum noon ko ceerno Ousmane Diop mo dato mo ganduɗa ne waɗi wuuro mum wiyete ko Madina Tilmo Nawara to ene e nder Casamance ɗum noon en mbiya yo allah junno balɗe moƴƴina battane ɗe yo lawol barke ɓesgu makko kadi wuuro ngo kadi mawna jama o diira e guure goɗɗe kadi gara jante mabɓe ko onono alaj mama seh radiallah no waɗirno wuuro mum ni ko noon tan kankono waɗiri wonnoon jeyaɓe allah hewɓe so ɓesni so jangini so woodi ho dañe ngal kewi ko ruttade caggal wuuro seeɗa mbaɗa toon guure mumen sunna
tawan mbawi netade nede e netitade ɓiɓɓum mumen, kala garɗo kadi jiɗɗo hoddude e mabɓe taw hoddirta e mabɓe, kono ɓe jiɗirini taw sunna on e wawa rewede e diine on e wawa rewede, ɓano ne wawa janggede. Cheikh Nahmad Tidiane radiallahu, mo ganduɗa heɓen jedda ɗum ɗo joni, taw kadi men mbawata dañde fartange arde hoddude e mabɓe e ɗiɗo nokkuji, sabu ɓe gona jaɓoɓe ɗum. Ɗum noon ene ñagonoɓe Allah tan, yo Allah mo fewnu wuro ngo nde jeeyi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wuro ngo noon min gandi hankkadi ngo naati e carte géographique Sénégal, ngo waɗamo légalisé jama nan ɗon ewa galle o hoɗi nayyi be baali foof nan ɗo machallah woyndu nan ɗon laawol manngol ne kadi goudron. En jogori waɗe ɗo umma datol faade Sare Seyne en faade goudron ɗum ɗon foof so Allah jaɓi, emin gandi ko moƴƴere moƴƴere tan jogori jokka toon. Yo Allah jokkanɓe jokkan en, yo Allah moƴƴin wuro ngo ɓoyno ɗon mawɗo e ardade tenkude ɓeskuji mumen. Kadi feeno kam fo ɗum ɓeɓe jaaram e galgol mabɓe e jaɓde ɓe, kadi gollodade kokkudi ko international ɗo henna e oɗo nokku mo gonɗen ɗo joni. Mimi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ne tawtono yewtere nde hono musidɗo men Salif Gaye, mo ganduɗa kadi ko ɗi ceerno, kadi ko électricien mawɗo mbaɗo énergie solaire aji gonɗi ɓeyane nder nokku meɗen mbiyete Dakar. Kanngone kadi kala mbawɗo jiɗɗo jokkondire makko men dokku ɗum numéro téléphone makko, so Allah jaɓi. Emin gonde ɓi ceerno mbiyete Seyna Oumar, kayne ko Diop yetta e ceerno meɗen ceerno Ousmane Diop, eɗen mbiyaɓe yo Allah yo moƴƴere. Koɗo kadi banndiraɓe to kokori ko international waɗo wonde foof musidɗo moon kanko Oumar Yaya Alpha Dia, ewa Yaya Alpha Dia kañum ma woni mbaɗannoɗon yewtere. Hono ceerno wi ko hono ɗo Seyna Oumar woni almami jama o, ɗum noon yo Allah wanmo pewɗo waɗamono tokara makko Oumar, o wawa jokkude kankono wawa darade e wawde kadi yenkinade e rewde babiraɗo o ɗofto ɗum beele jo janggo e jaam. Ko so neɗɗo nanni jungo mum jumri, so tawi mettimo sa jaggam jungo ngo ruttototon, ewa so wona ɗum tan yo anndu o jaggui ɗo tiiɗi ɗo tiiɗi tiiɗi. Mo jaggani e ɓoggol Allah yahata, ewa ɗum o ɓoggol Allah ngol woni ngol taƴata noon ko gadorɗa ko jinnaɓe maɗa, gadorɗa neegi e diine, ewa jokka hen sunna maɗa, ewa ko noon kadi sunnallah sallallah alih wa sallam. ɗum noon ma ceerno Oumar annene yo Allah yo moƴƴere, ey min calminima ha saaha goɗɗo inchallah. awna kadine kadi min mbaddu ma yewtere min namdo holno kebloriɗa e jama hen, holno ganniriɗa ani ɓiɓe yumma hen ɓiɓe bamma hen, soɓe ɗannoto ɓe ɗaccuma ɗon, sa joɗɗiɗi ɗon tan a tenki Allah tenki bamma, aɗa joɗani jama o hol gartanmaɗa hen, hol kadi ko wannuma yiɗde sumade jama o yeti on saaha. nomin namdo sa jiɗɗo ɗannade e walla holko jiɓinma ɗon, so tawi ko heddade e hoddiro walla ko yidde heɓɓitade wuro baaba mum inchallah taala ma en jewten sodajel cenmumaa